alhamdulillah rabbil alamin hande den do Bambilor e galle Ceerno Diaw Ceerno Khalifa men Ceerno men woni Ceerno Ahmad en ñagonoma Allah tan yo Allahu sembinmo ɓoynamo so jeese men ɗo e hande noon ko konko jogornoɗen waddude yewtere nde ko fate ziyara o kono noon o waddi en koye almudo makko neɗɗo makko mo ganduɗa kamɓe gondi jamma e ñalawma o woni Ceerno Ahmad Tidiani Ba Ceerno Ahmad emin namdoma tan ko fate ziyara o inchallahu rabbi alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah no fewi en juule nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en mbi kadi wa radiyallahu an Cheikh Tidiani kono noon kadi mbiyatan wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina alwali al akbar Ceerno Djiby radiyallahu taala anhu Ceerno Djiby Bambilor mo ganduɗa hande so yi ha ziyara ina waɗa ɗo e Bambilor ko konko woni sababu o nde ɗo moƴƴere Allah ko konko Allah koye makko Allah rewni ɗum kono noon wona kadi konko fuɗɗi ziyara o wonno Ceerno Djiby ko wali Allah kawniɗo cuuɗinoɗo gueɗe ko jiyaɓe Allah ɓe moƴƴuɓe yennoɓe mo ɓe gurnamo ko gandi ko joom gueɗal ko ɓen gari puɗɗi ziyara o en mbawi limtude hen ceerno men ceerno Bachir Tall mo ganduɗa hande konko woni khalifa galle Cheikh Oumar Fouti en mbawi limtude hen ceerno Yaro Ɓan mo ganduɗa hande ko jaggal manggal e nder Tijaniya e nder galle Cheikh Oumar ko kamɓe mbaɗi feere ha jiyaɗo Allah o feññina watti waɗanede ziyara ɓiyi ko o kadi ari ɓeydi feññin ɗum ɓeydi yaññin ɗum ɓeydi mownin ɗum ha hande bandiraɓe foof ina gara hen ɗum woni ziyara Bambilor o machallah alhamdulillah kalen e teme he tan inchallahu rabbi hikka ceernajo o suɓima temmo ganduɗa ko haalde e comportement ji ɗi yimɓeɓe joni sifaji ɗi ene way wayla baɗɗo o e gurnameji men moƴƴe ɗe holno yimɓeɓe mbaɗata ha mbawa artirde jikkuji moƴƴiɗi mawɓe accunoɗo ɗi ɗum noon waɗi o suɓi o yo ɗum haala yo ɗum yewte yo yimɓeɓe duttine Allah yo yimɓeɓe kalne nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jikkuji makko moƴƴiɗi tagore Allah nde Allah fewni nde ha fewi yo oto yimɓeɓe guittu hen koye mumen woni laqad halakna lil insana fi ahsani taqwim summa radadna asfala safilin ko Allah waɗini en ko e moƴƴereji o yonni wurnameje men o yonni koɗorɗe men o yonni ɓerde men enen tinnoɗen ha ɗum wasa waylade battodiren haqqillaji ballodiren kalden gonga ndewen gonga guuren sunna sukaɓe ñaguine l'islam ko ɗum ɗo o ɓeydi yo yimɓeɓe mbattor ɗum e ziyara o kala garɗo nooro ɗum so yeehi ruttinɗum e ɓesgu mum e wondiɓe mum e hoddiɓe mum beele moƴƴereji ɗi Allah rokkuno en ɗi en arta e juuɗe men machallah holko mbiyata bandiraɓe fuutankoɓe aroɓe ziyara hen eyyi fuutankoɓe ko kamɓe jeeyi ziyara o so wiyama Ceerno Djiby Bambilor ko Ceerno Djiby mo Tural Thialle so wiyama Tural Thialle noon ko Agnam foof Agnam noon so ittama e Fouta ala ko heddoto wadde fuutankoɓe ko kamɓe jeeyi ziyara o pulago ngu ko kamɓe jeeyi ziyara o Ceerno Djiby ko fuutanke ko jinnoɗo leñol ngol ko darninoɗo leñol ngol ɗo kala fuutanke gonɗo ɗo e Bambilor ko Ceerno Djiby adduma ɗo henne o walli fuutankoɓe ha goni gotum o walli fuutankoɓe ko suudu e ko feeñi wadde fuutankoɓe ko kamɓe jeeyi ziyara o suɓe gari hen ko kamɓe jeeyi te hay goto kadi aɗota koɓe ɗo henne enen paɗa hen bandiraɓe foof inchallahu taala ɗon ha Galoya en ha ñamuji ɗi kam so limtama ko Galoya fawi hen so wiyama Galoya kadi Lugge nan ɗon ha Pété enen nodda ɗon kadi bandiraɓe Lugge no fewi enen kam ko toon jeeɗen enen nodda kadi Lugge naaɓe ɓe gara e ziyara he fuutankoɓe fof ɗal noddama wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kalimatul akhir eyyi ko yettude Allah tan e yettudema an mo ganduɗa ka moƴƴo ɗeɗo moƴƴere foof ko an woni jiɗɗo ɗum an mownin ɗum ko an feññini ɗum emin ñagonoma Allah yo Allah yob moƴƴere an ka bandiraɗo ka musidɗo ka almami ka jiɗaɗo kadi ɗum ɗo sa waɗi ɗum hande ko feññinde moƴƴere tan ko feññinde moƴƴere pour ɓe jiyani ɓe mbawa yiid ɗum ɗum noon kala baɗɗo moƴƴere omo jogui gueɗal e nder moƴƴere an Imam Abdoullahi Mbaye mo ganduɗa hande ka almami to gonɗa to ka ganɗo ka moƴƴo sa yeehi ha aɗa waɗa ni tan ko pour ha peññina yimɓeɓe mbawa yitude moƴƴireji gonɗi ɗo ɗi ɗum noon yo Allah yo moƴƴere min downimama min downima kadi aynumaɗi e joom chaine o emin ñagonomo Allah inde khalifa o ma duwonomo ɗum kam miɗen so natti konko khalifa o konko ɓuuri andude ne Allah ñagorte ha Allah jaabo dowuji konko mo waɗanmo ɗum ononne kadi mo duwo noon minen komin almuɓe tan wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk téléspectateur Alimadi TV ñoo ngi woon fii ci Bambilor di kër xalifa bi di ko ñaanal yàlla kattanal ko yàlla yàggal ko suñu kanam ñuy waajal ziyaara bi nag insha allahu rabbi di woote ci bépp jullit fu mu nekk rek kuy wax ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah xalifa Ceerno Ahmad moo ngi lay woo nga ñëw si ziyaara bi la siyama nag
rawatina ña nga xam ne ñoom ñoo dëkk Bambilor ndax ku wax Thierno Ahmed wax taxawaayam ak Bambilor ku wax Thierno Ahmed wax nañ fi yëpp ci wàllu social ci wàllu ña nga xam ne day dimbalante yooyu yëpp def na ko ci Bambilor kon ñoo ngi woo waa Bambilor ak képp koo xam ne fi jullit nekk rek woo nañ la si ziyaara bi te seen mbokk Abdoul Aziz Mbaye Aynou Mady TV ñu leen di jaajëfal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.